بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى o wi, ومنهم, hino e maɓɓe, من يؤمن به, on tawɗo hino gomɗinde mo, maa no gomɗinde Qur'aana on. ومنهم, no e maɓɓe, من لا يؤمن به, on mo alaa gomɗinde Qur'aana on, maa gomɗinde Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓooya waajeede. وربك, Allaahu jeyɗo ma on, أعلم, kanko ɓuri anndude, بالمفسدين, bonnooɓe ɓe. Haray Allaahu tabaaraka wa ta'aala himo yewta en fii ɓee ɗoo yimɓe yedduɓe, wonɓe kaftude Allaahu tabaaraka wa ta'aala e tanaa makko ka dewal. O bonna jiɓayeeji maɓɓe, o bonna aajanɗe maɓɓe. No tawaa e aajanɗe maɓɓe wi'ugol Qur'aana on ko fefidaande, kono Allaahu wi'i, أم يقولون افتراه، قل فأتوا بسورة من مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Wi'uɗen karamokooɓe rahimahumullahu ɓangini, ɗo woni nokku tataɓo on maa pilaasi tataɓo on e nder Qur'aana, ka tawi Allaahu tedduɗo mawɗo on no teeɗaade heeferɓe ɓen. Si ɓe inni Qur'aana wonaa ka Alla iwri, ko fefidaande, aya ɓe addu kamɓe kadi e Qur'aana. Teeɗande aranere nden yo ɓe addu, o anndini ɓe waawataa addude, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله، الآيات. Ka Suuratul Israa, teeɗande ɗimmere nden ka Suuratu Huud, أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Ɗon woni teeɗande tammere nden, yo ɓe addu suuraaji 10, tawɗi no yerondiri e Qur'aana ka njuɓɓudi, e ka balaaga, e ka sellugol humpitandeeji, e ka nunɗugol ñaawooje, e ko nanndi en. Ɗo woni nokkuure tammere nden, أم يقولون افتراه، قل فأتوا بسورة. Hannde kadi o iwii ka Qur'aana on fow ari haa e suuraaji 10, o wi'i ɗum ari haa e suura gooto. O inni non ka Suuratul Baqara, fewndo ka ɓe lanndaa ɗum ɗon, attaa ɓe lanndeede ɓen, فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Si on huuwaali ɗum, fewndo lanndaɗon ɗon, a waawataa huuwoyde yeeso. Maa onon ɓe teeɗande nden attaa fewtineede ɓen e mum, si on waawaali, on aroyooɓe ɓaawo ɓe waawata. Ko ɗum waɗi haa hannde, haa ñande yawmal qiyaama, heɓotaako, heɓaaki, heɓotaako waawuɗo waɗde ɗum. Allaahu non inni ɗo, ومنهم, no e maɓɓe, من يؤمن به, on tawɗo hino gomɗinde Qur'aan, mo Allaahu muuyani peewal, ɓaawo waajagol mo ɓannginane, gomɗina, immorde ɗum e Allah tabaaraka wa ta'aala. ومنهم, no e maɓɓe, من لا يؤمن به, on tawɗo alaa gomɗinde Qur'aan, o ɓooya waajeede. Wano o wi'iri goo, nokku goo, سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. وربك, Alla jeyɗo ma on, أعلم, kanko ɓuri anndude, بالمفسدين, bonnooɓe ɓe. Wonɓe bonnude ɓen, kala noone e bonnugol, foti ko bonnugol diina yimɓe ɓen, maa ko bonnugol ngurndan yimɓe ɓen, maa ko ɗi fow majji, Alla ɓuri anndude ko homɓe woni ɓen. Himo waɗa non maande. Ɓe o ƴellintini ɓen e ganndal, ɓe o ƴellintini ɓen e khibra, no waawa anndirde ɓe maandeeji maɓɓe ɗi, wano o wi'iri, تعرفهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول. Kono wonaa mo kala waawata faamude ɗum. Ko ɗum waɗi, fow waawataa anndude yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, fow haanaa fewjude. Fow haanaa fewjude. Fow haanaa ardaade. Tentii e piiji njani ɗin si ɗi yanii. Ko waɗi non woɓɓe goo ɓe yaltitay yaltitande giɗo, taa ko ɓe gaño. Taa ko no Allaahu wi'iri, هم العدو. Taa ko ɓen woni ayɓe ɓen tigi tigiiɓe ɓee. Ko ɓuri mettude fii kon, ko Ko ɓen tawɓe hiɗon jooɗodi, on naatiday juuliɗon, on yaltiday, on hooriday, wa hakaza. Wano Allahu tedduɗo mawɗo on fensitiri, o yanñi, o janti maandeeji e sifaaji maɓɓe ɗin e o suura mo gaynuɗen ɗo, Suuratul Tawba e Suuratul Munaafiquun, e ko hedditi e nder suuraaji Qur'aan. Ko ɗum waɗi, wonaa kala arɗo yaltini feere, wulli, faamini annde, faamini maapaare, faamini no faalaa wallude, faamini no faalaa tiiɗinde, naa gooto kala e ɓen ɗum woni laaɓuɗo e alhaali mum on. Bal nunɗuɓe ɓen, nde hiɓe fewja fii huunde, tentii piiji njanɗi ɗin si yanii, kala ko ɓe fewjata, kala ko ɓe wi'ata yo waɗe maa yo acce, a taway hiɓe taskii ko ɓe inni yo waɗe kon, si waɗaama ko honɗum aroyta ɓaawo ɗum. Karamokooɓe winnata ko ma'aalil umuur, yiltitorde piiji ɗi. Kono non kala ko fewtiti goɗɗum ko jaɓɓoto ɗum. Neɗɗanke on anndata. Kala ko bugiɗaa, wooday jaɓɓiiɗo. Idan, ɓe ndaaray ɗin, ɓe taskanoo ɗi, si ɓe anndaa fii muuɗum, ɓe ukkotaako e mum. Kono non hiɓe anndi ko anndanɗo fii mum haani ardaade e fee sifa ɗum ɗon. Maadaama ko yimɓe nunɗuɓe, ko yimɓe laaɓuɓe, ma ɓe, si tawii tun ɓe anndaa, ɓe ukkotaako. Ɓe iwtiray ɓaawo annduɓe ɓen, ɓe acciray annduɓe ɓen. Wano Allahu tabaaraka wa ta'aala wi'iri ni, "Ya ayyuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." Haray, "Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin." Wa in kaddabuka, si tawii ɓe fennii ma, fa qul, wi'u, ana, haray dandino e maɓɓe, dandino e golle maɓɓe ɗen. Ɓurani fa qul, wi'u, lii, no woodani mi amali, golle an ɗen, wa lakum, onon kan no woodani on amalukum, golle mon ɗen. Antum, onon, bari'una, ko on dandiniiɓe, pottitiiɓe, mimma a'malu, immorde e huunde ko mi woni gollude kon, wa ana, min kadi, bari'un, ko mi dandiniiɗo, mimma ta'maluna, immorde e kon ko on gollude. Si tawii tun ɓe yeddii ma, ɓe fennii ma, ɓe salike ko adduɗaa kon, e tawhiidi, e dewe, e jikkuuji, e ko nanndi hen, haray sende laawol kisa. Si tawii ɓe fennii ma, ɓe faalaama kadi, si ko yo sattu haa arta, ara tawtaa ɓe, haray si hewtii ɗon sende laawol kisa. Yeeto ɓe, no woodani mi golle an ɗen, ko mi yoɓeteeɗe, ko mi woni ɗe gollude, ko mi yoɓeteeɗe. Onon kam no woodani on golle mon ɗen, bi maanaa ko onon woni gollude ɗe, ko onon yoɓeteeɗe. Ko on pottitiiɓe ko mi woni gollude kon, min kadi ko mi pottitiiɗo ko on ɗon gollude kon. Mudahana alaa ɗon hannde kadi. Ɗum no ari non e nokkeeli ɗuuɗuɗi e nder deftere Allahu teddunde nden, kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala. On no waddu law tudhinu wa yudhinun. Ko ɗum no tawaa e ko addi Suuratul Kaafiruuna jippo. Ɗon anndi ko goɗɗum ɓe weeɓiti e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe faamini ko fii yo moƴƴu ɓe woni waɗde. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ko ɗum ari yeeso ɗo. Ala innahum humul mufsidun. Ay wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Piiji ɗin no hawni haa si yii umma islamiya on fewndo ɗo fayda ɗum no yogo yogo ni no yergi ɗum ka tiiɗi ala. Ɗii ɗoo piiji no tawaa e sabaabe mum. Na, haray ko nii Allahu tabaaraka wa taala wi'i. Ɓay woni ɓe yaltini nden ɗon feere, anndi ko ɓe darninno kadi Masjidu Dirar, ko in aradna illa husna. Jamaa on wattana yilla. Jamaa on faamay. Misal no ɗum ɗo yaniri ɗo ni, yo Allah tabaaraka wa taala yaafo ɓe feƴƴinɓe ɗo, o jaɓa ɓe ka makko wonugol yamɓe sahiidi. Ko taƴƴinanaa ɓe yamugol sahiidi, ko waɗi non ko kontaa kon wonande ma e nder ɗum ɗon. Ɗum ɗon no tawa e nder yanugol sahid, iɓe mana sifa e sifaaji muɗum iɓe sifori. Sifa e sifaaji muɗum iɓe sifori. An goɗɗo immoɗo moɓugol yimɓe, yaha, no yimɓe woni yaade ka radio ji, yaha ka télévision ji, winda ka journée, ɓay hannde ka windete ɗum, fiya bono woni saɗa. Inna hiten accu ɗum. Tan accu on ɗum. Ɗen anndi waɗɗo. Yottoɗen. Si en waɗaali ɗum, haray en jaasini hoore men, en lo'ini hoore men, janngo ɓe waɗay ɓuri ɗum. Homɓe? Sa inni a yottoto, si tawi yottagol koye woni yottagol, ko mo waɗaama waɗata ka, ko waɗuɗo ma waɗata. Hein? Jooni noon ko ma, si tawi ko ya yotto e waɗuɗo ma on, la budda tawa hiɗa anndi mo ka tawa a anndaama. Ka a anndaama. Ko ɗum waɗi ka sharia islamiyya, si goɗɗo sikkitoraama huunde, ko ɗum waɗi ɓe mari mas'ala ka fiqhul islami, ko ɓe innata kon kitabul qasama. Al qasama. Hein? Onon hewtuɓe toon, min hiɗon anndi kon wiyetee al qasama. Hein? Idan haray, sa on tigi ko faala o, wonkiiji 28 feƴƴini, Allahu yaafo ɓe, tawa mo faala wonkiiji guluuji 28 o feƴƴi, yo waɗa ɗum o faala. 28 on no fanɗani mo. Hein? Ko amma 280 o faala yiɗde ɓure. Maa ko guluuje 28 o faala yiɗde ɓure. Taa ko ɗum o faala. O feƴƴi, o faamina wonde ko o aan, o yiɗu ɓe, o teddin ɓe, o yiɗu leñol ngol, o teddin leñol ngol, ko to e to, ko to e to, ko to e to. Hein? Sa additani mo baafal ngal o naati. En sikka o bonnata so yalta. Bonnay so yalta. Ko ɗum waɗi, karamoko ɓe wi'i al muslim kayyisun fatin. Julɗo koye woni finuɗo, koye woni antuɗo, koye woni faamuɗo. Idan, haray Allahu tabaraka wa taala ko ɗum wi'i, "Wa in kaddabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun." Wa minhum, no e maɓɓe kadi, man yastami'una ilayka, ɓen tawɓe hino heɗitaade e ma. Ɓen tawɓe hino heɗitaade immorde e ma. Heɗitaade nde hiɗa waajoo nde, heɗitaade nde hiɗa janna nde, heɗitaade nde hiɗa hutuba. Eɗen sikka kala yahuɗo heɗitii darsu, kala yahuɗo heɗitii muhaadara, kala yahuɗo heɗitii hutuba. Hein? Ko fii yo faamu woni yahande, ko fii yiɗugol, ko fii gollitirgol. La. Tenɗiiɓe on hannde no woodi yahooɓe jooɗoo heɗitoo tawa ko wayti no woodi wujjirkoy hito. Hein? Koy ɗo sifa ɗum ɗo maa ko hewta ɗum ɗo fanɗude hay karambi hannde no woodi teepirɗi, hara ko karambi. Bal hay montorji. Hein? Ya jooɗo tawa no faalaa tun heɓude kalima, konngol ɓoyliingol, saakitangol. Maa hay si konngol ngol ko feewungol, kono konngol maana maggol on timmii wo, maana ko ɗum eɗen anndi yimɓe nahawu ɓen no inna, jogii ko wiyetee kon jumla mufiida ka. Hein? Maana jumla mufiida. Ɗum woni jumla mufiida wo honɗum? Tuma tawi haala kan, hein? E ka fuɗɗi, ka fuɗɗi yaha ka hatti tawa goɗɗum waawoto nanaade e makka, nanɗo o waawa yondinorde ɗum ɗon, hara lannditaake hay huunde. Jooni noon, si tawii woni o taƴii haala kan, hein? Haala kan fuɗɗoode o lannditaaki. Maa o ƴettii ka hakkunde o lannditike fuɗɗoode nden haa ka maana faamu ɗon, maana nafoowo on heɓotoo ɗon, tawa o senndindirii ɗum ɗon. Ko hito maa ɗo wona ɓuri hannde kadi. Wonata wona an wowli, ko an wowli. Ka, kono o taƴa haala kan. Haray yimɓe ɓe wattana hilla e ɗum. Faama ɗum. Idan, wa minhum man yastami'una ilayk. Allah inni seedee ɓee ɗoo ko pahuɗuɓe hay fii, maanaa basiira, maanaa ko nanata kon, ko nanata haqqila taskoo kon, wonaa fii ɗum ɗon. Ɓe wondaa e ɗum ɗon, Allaahu toowɗo on inni, afa anta, e hara ko an Nelaaɗo, tusmi'u woni naninayɗo, as-summa pahuɗuɓe ɓee, ɓen pahuɗuɓe gaanin nanugol goonga. Walaw kaanu, hay si ɓe laatike, laa ya'qiluuna, ɓe alaa faamude, ɓe alaa haqqille. Ɗa waawi naninde mo Allaahu, maanaa on anndanɗaa hoore maa pahuɗuɗo, tawɗo nanataa goonga. Wallaahi, ɓe wonantaa haala few, o nantaa few. O nande, si wolaama o nanay. Kono goonga on o nantaa o. Ko ɗum waɗi si hay o nani goonga o sansay. Hay o nani goonga o sansay. Ko ɗum addata ko wi'uɗen naanen ka taƴugol haala ka, senda ka. Fii yo maanaa bonɗo heɓo yewtere nden. Idan, ɓee no woodi ton. Si tawii ɓee ɗoo woodaama fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, zamaanu ɓurngu moƴƴude e zamanuuji taariikhu bashariya, khayru nnaasi qarni, ɗum tawi no woodi fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haray fewndo ɗoo non, kono wi'uɗen, haray min baabi awla. Ko fewndo ɗoo ɗum ɓuri ɗuuɗude. Naam. Wa minhum, no e maɓɓe, man yanzuru, on tawɗo no ndaarude, ilayka, faade e maaɗa nde hiɗa yewta. Naa ɗum tun jooɗo, o ɓahito, o heɗi, tawa no hujji. Laa, ko yanzuru ilayka, tawɗo no ndaarude e ma. Ɗum fewtondiri. Anndi fewtondirgol e yewtoowo, yo goɗɗo fewtondir e wonɗo yewtude, ko ɗum waɗi ka neeɗi ɗaɓɓugol ganndal, hiɗon anndi ko karamokooɓe wi'ata kon. Ɗaɓɓoowo ganndal ngal ko yo fewtondir e anndinoowo. Wano Jibriilu arnoo ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o addi e noone janngugol, tawi ko jannugol o ari. Ɗon anndi hadiisi on, hadiisi Jibriil mashhuur. Ɗum ko fayda no wela jannoowo, no tindinana jannoowo wonande ma oo ɗoo ko rerɗuɗo ni, oo ɗoo ko faalaaɗo ni. Kono ɓee ɗoo tawi wonaa ɗum ɗoo woni hadafu. Wa minhum man yanzuru ilayk, afa anta, e hara ko an, tahdil umya, woni ko fewnata wumuɗuɓe ɓen, walaw kaanu, hay si ɓe laatike, laa yubsiruuna, ɓe alaa yi'ude. Ngol wumugol ɗoo ko wumugol gite ɓen. Fa innaha la ta'mal, honno? Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Mbunɗan ɗan ɗoo ko mbunɗan ɓernde nde. Wano pahuɗugol ngol ɓaawo gaa woni pahuɗugol nanugol jaɓagol. Idan woɓɓe aray heɗitagol ka maaɗa tawa noppi maɓɓe ɗin a nanay ɗi goonga. Woɓɓe aray tawa hino ndaaray ɗon fewtondiri, kono wonaa yi'ayɓe goonga. Hinaa yi'ayɓe goonga. Kono wonaa goonga ɗon ɗaɓɓotiri. Goonga no ɓangi, kono ko mo ɗaɓɓitii mo yi'a mo. Mo ɓangi non ngol suuɗaaki. Idan, inna Allaha, tabitii Allahu on, laa yazlimu nnaasa, o alaa tooñirde yimɓe ɓen, shay'an, hay fus. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid. Walaakinna nnaasa, kono yimɓe ɓen, anfusahum, ko wonkiiji maɓɓe ɗin, yazlimuuna, ɓe woni tooñude. Maa anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin, yazlimuuna, ɓe tooñude ɗi. Allahu non tabaaraka wa ta'aala o tooñataa kanko. Bal himo harmini tooñe. Wano ardi e hadiisul qudusi, "Inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazalamu." Allahu inni mi harmini tooñe e dow wonkii an kin, mi waɗi tooñindirgol ngol hakkunde mooɗon harmuɗum, taw on tooñindir. Taw on tooñindir. Allahu tooñataa. Himo harmini tooñugol e hoore makko, himo waɗi kadi tooñindirgol hakkunde meɗen harmuɗum, himo haɗi en tooñindirgol. Himo haɗi en tooñindirgol. Idan, tooñoowo non, o naɓataa jam. O naɓataa jam. Wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Naam. Haray ko en wattan hillay ɗum moƴƴa moƴƴa non taskoɗen. Non eɗen tori Allah tabaraka wa ta'ala, faaminoowo on yo faamin en, kanko Allahu anndinoowo on yo anndin en. Allah tabaraka wa ta'ala tabintin en ko tawata mo yiɗi o weltori. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah. Ko on tun. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. E ndee ɗoo deftere meɗen Akhlaqul Ulama lil Imam Abu Bakr Muhammad bin al-Hasan al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Deftere hayda no karamokooɓe wi'irata non weddiinde e dambugal mayre on. E haanande kala ɗaɓɓoowo ganndal, nde wonnoo ko wonɗo ɗaɓɓude ganndal on, an wonɗo ɗaɓɓude ganndal on, tanƴinana wonugol ganndo e Allaahu tedduɗo mawɗo on waɗi ɗum, o waɗan mi ɗum. Jikkuuji ɗi ɓen haanaa jikkinɗi, ɗi haani ɗin jikkinorde, sifaaji ɗi ɓe haani ɗin siforde. E fewndo ɗaɓɓugol maɓɓe ganndal ngal, e ɓaawo heɓugol maɓɓe ganndal ngal. Ɗi fow o jantorori ɗoo kanko imaamu on. Kono ɗoo taw himo ardinde ɗoo taw ɓure maɓɓe ɗen. O ardinay ɓure maɓɓe ɗen, o hikka ɗon ɓure ganndal ngal, si o jantoyoo non fii sifaaji maɓɓe ɗin. O maaki kanko imaamu on, ɓaawo o anndi wi'ino en, "Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat," haa ka o inni ɗon, "Fa inna Allaha azza wa jalla taqaddasat asma'uhu ikhtassa min khalqihi man ahabba fa hadahum lil iman." Ɗum ɗon no naati ton julɓe ɓen fow. "Thumma ikhtassa min sa'iril mu'minina man ahabba fa tafaddala alayhim fa allamahumul kitaba wal hikma." Ɗoo ko hertanii ɗum yimɓe ganndal ngal hakkunde julɓe ɓen. Ɗoo fow addanay ɗum dalil. Kala kalima mo o wowlan maa ɗoo addanay mo dalil. Bal deftere nde no tawaa e miisa mayre, himo waɗi nde fayda e laawol kenen, kon lanndal e jaabowol. So o gaynii ɗum ɗoo, honno mo addoyta? O wi'oyay, si tawii a innii, ko honɗum woni dalil, ko ko wolanɗaa men ɗoo, honno no mari dalil, ɓannginanaa men fii yo ɓerɗe ɗen tabutu? O addoyay kon wa si tawii ko goɗɗo lanndii mo. Tawa naa goɗɗo lanndii mo. Ɗoo ko non en no jannirte. Idan, fa allamahumul kitaba wal hikma wa faqqahahum fid din wa allamahumut ta'wil wa faddalahum ala sa'iril mu'minina wa dhalika fi kulli zamanin wa awan. Ɗum ɗon non no woodi e kala zamaanu e kala saa'i. Ɗum ɗoo ko fii wota taƴo, ko yaa anndu damal ngal no udditi. No newoo ka wonaa ɗum, inchallah. No newoo. Si sartiiji ɗin timmii, ballal Allah ngal tabaraka wa taala taƴike ɗon. O maaki kanko imaamu on, rafa'ahum, Allahu on ɓantirii ɓe bil ilmi, sabu ganndal ngal. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. O ɓantirii ɓe sabu ganndal ngal. Ganndal ko ɓantay ɗum joom mum, si tawii mo laɓɓinani Allah tabaraka wa taala, o gollitiri embere ko anndi kon. Ɗo sarti on ko gollitirgol, hooragol gollitira, hooragol teddina gollitira. Kala waɗɗo ɗum, Allahu ɓantiray mo sabu ganndal ngal. Wa zayyanahum, o cuɗiri ɓe bil hilmi, muññaare nde. Na, muññaare ko maande e maandeeji yimɓe ganndal ngal. Na, goɗɗo no inna ko huunde waɗe, ko en muñño tun, ko en muñño haa muncitoɗen. Hii, say ko en woni yimɓe ganndal, laa budda muññoɗen. Ko wano ko ɗum ganndal ngal yamiri en. Ka ganndal ngal no yamiri en wota en muñño? Hein? Ganndal ngal ko yo muñño ngal yamiri en. Imaamu Ahmad o maaki ko fawi e nokkeeli 90 e nder Qur'an, fii muññaare no ari. Kenen yamirgol, kenen mantugol, kenen ɓanngingol joddi mun ndin, wa hakaza. O cuɗiri ɓe muññaare nde. Ko cuɗaari ndi Allaahu cuɗiri yimɓe ganndal ngal. Alaa neɗɗo ganndo wonataa tikkoowo, wonataa hawjuɗo, wonataa yottotooɗo, wonataa tooñi. Alaa. Zayyanahum bil hilm. Bihim, ko sabu maɓɓe, yu'raful halaalu minal haraam. Ko sabu karamokooɓe ɓen woni ko tawi hino anndireede maa anndirtee ko dagii kon immorde e ko harmi kon. Ko waɗi non, ko dagii kon e ko harmi kon, ko honto anndotoo? Ko ka sariya Allah, tabaaraka wa ta'ala. Ko homɓe non woni ɓannginde sariya Allah on? Ko yimɓe ganndal ɓen, ko ɗum waɗi si tawii teddingol yimɓe ganndal ɓen e aynitugol horma maɓɓe on ko waajibi. Shaykh Usaymin rahimahullahu ɓe maaki, ɗoftagol lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen ko waajibi. Hayfingol ɓe e yawagol ɓe ko harmuɗum. Ko waɗi non yawagol yeesooɓe ɓen, waɗay haa yimɓe ɓen yawoo ɓe, waɗay haa yimɓe ɓen, maanaa bonnugol innde maɓɓe, ño'a ɓe, aybina ɓe, waɗay haa yimɓe ɓen yawoo ɓe. Si yimɓe ɓen yawike ɓe, haray ordre maɓɓe dogataa yimɓe ɓen hannde kadi. Kono ɓe wuurita hannde kadi. Ammaa karamokooɓe ɓen, aybingol ɓe, koyfita ɓe, waɗay haa yimɓe ɓen yawoo ɓe, hayfina fii maɓɓe. Jooni non, ko kamɓe woni yewtirde oo ɗoo sariya. Kamɓe woni wi'ude ɗum ɗoo no dagii, ɗum ɗoo no harmi, ɗum ɗoo no moƴƴi, ɗum ɗoo no boni. Jooni non, si tawii ɓen ɗon yawaama, yawagol ɓe ngol, ko honɗum ɗum ɗon yiltitata naɓa e mum? Ko yawagol ko ɓe woni wolde kon. No ko ɓe woni wowlirde sariya Allah on? Ko kamɓe. Tan ko ɗum waɗi wi'uɗen naane neɗɗanke ko yo ndaaru ko huunde nde naɓata ko mum. Idan, ko sabu maɓɓe kadi anndirte wal haqqu e goonga on minal baatili immorde e meere nde. Ko ganndal ngal tun anndinta ɗum. Waddaar e ko tampirta kon minan naafi'i senndindir ɗum ɗon e ko nafata kon. Ko kamɓe, ɗum ɗoo ko sabu maɓɓe anndirte. Ko waɗi non piiji ɗin, e ko ɗum karamokooɓe wi'ata e alhaaliiji go'o, anndugol ɗum ɗoo no moƴƴi, ɗum ɗoo no boni, ɗum ɗoo no dagii, ɗum ɗoo no harmi, ko ganndal, ko wi'etaake wonaa ganndal. Kono e alhaaliiji goo ngal ganndal ɗon yonataa. Na, jooni a anndii ɗum ɗoo no moƴƴi, ɗum ɗoo no boni. Kono jooni non moƴƴuɗi ɗiɗi, si fewndodii, tawi ɗi fof ɗi heɓodataa, ko hombo e majji ƴettetee, oya accee? Ko ganndal ngal anndinta ko hombo e majji duwaa ƴetteede, oya accee. Si boneeji ɗiɗi fewndodii, tawi ɗi ɗiɗi kala ɗi daɗotaako, ko honno ƴettitirtee? Si moƴƴere e bone, ko nanndi heen, maa huunde nden kayre tigi, moƴƴere no e mayre, bone no e mayre. Idan, anndugol ɗii ɗoo e alhaaliiji goo, si fewndike, mo anndaa no ɗii ɗoo ƴettitirantee, si fewjii, si ardike, bonay. Na, no gasa moƴƴere heɓoo, kono tawa ko ɗuytiinde. Maa moƴƴere heɓoo, tawa nden ɗon moƴƴere bone ɓurɗo nde iwtira e ɓaawo mayre. Alaa no moƴƴere nde woni. Haray ko bone konti. Idan, ko sabu maɓɓe anndirtee ko lobata kon e nafata kon. Wal hasan, e ko labaa kon minal qabiih, immorde e ko kaani kon ka sariya. Kamɓe anndirtee ko sabu maɓɓe ɗum ɗoo fof anndirtee. Hinaa duuɓi ɗum anndirtee, hinaa goɗɗum goo ko hedditi. An non ɗum ɗoo fof ko Lislaamu yewti fii mum, diina men kan ko timmuka, moftuka. Naam. Fadluhum, ɓural maɓɓe ngal, adiim, ko mawɗo ɗum ka Allah tabaaraka wa ta'ala e ka yimɓe jom ɓural ɓee. An non ko jom ɓural anndanta jom ɓural ɓural makko ngal. Wa khataruhum, ko wi'etee kon hulɓinagol nambara maɓɓe on, jaziil, ko mawɗo ɗum. Nambara on ɗoo ko nambara waasegol ɓe si tawii ɓe alaa, maa yawagol ɓe, maa ko nanndi heen. Bi maanaa fiyaake maɓɓe on ko mawɗo ɗum koy. Warasatul anbiyaa, ko kamɓe roni annabaaɓe, kamɓe woni ronuɓe annabaaɓe. Wa qurratu aynil awliyaa, kamɓe woni ɓuuɓe gite yiɗɓe Allah ɓe. Alhiitaanu, liƴƴi ɗin, fil bihaari, e nder bahruuji ɗin, lahum, wonande ɓe, tastaghfiru, hino insinaade. Wal malaa'ikatu, malaa'ikaaɓe ɓen, bi ajnihatihaa, gabitanji maɓɓe ɗin, kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen, lahum, wonande ma kamɓe yimɓe ganndal ɓen, takhda, no yankini, no wallini ka leydi. Wal ulamaa'u, karamokooɓe ɓen, fil qiyaamati, ka darngal, ba'dal anbiyaa'i, ɓaawo annabaaɓe ɓen, tasfa, ɓe tefoyay. Majalisuhum, majlisiiji maɓɓe ɗin, jooɗanɗe maɓɓe ɗen, tufidul hikma, hino adda faamu. A jooɗike e majlisiiji karamokooɓe ɓen, a heɓay hikma, a heɓay faamu, a heɓay anndal, a antay. Wa bi a'malihim, tippude e golleeji maɓɓe ɗin, yanzajiru, hino waajitaade, hino gufitaade, ahlul ghafla, yimɓe welsindaare ɓen. Sabu golleeji maɓɓe ɗin, kamɓe karamokooɓe ɓen, ɓamta sabu hay yi'ugol ɓe tun. No woodi woɓɓe goo, si ɓe e huunde ɓoyniinde, si ɓe yi'ii mokobaa tentii ganndo, ay tan ɓe suuɗita nde, maa ɓe suuɗito. Ɗo si ko yanñugol no mawni haa, si ko yanñugol ɗum ɗo no hatonjini e saa'iiji yaajuɗi. Naam, no woodi woɓɓe goo yi'ugol yeeso maɓɓe ngol tun wano Sheikhul Islam Ibnul Qayyim rahimahullah, ɓe maaki si tawi e ɗimmoore maɓɓe goo e duɗiiɓe e junngo Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, si aduna on faaɗiriino ɓe, maa si ɓerɗe ɓe so'iino yoorugol ɓerɗe ɗen, ɓe arayno ɓe jooɗoo takko ceerno maɓɓe Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Yi'ugol ɓe ngol tun ɗum ɗon adday neweende e ɓerɗe ɗen. Adday hentinagol e ɓerɗe ɗen. Idan, wa bi a'malihim, tippude e golleeji maɓɓe ɗin, foti ko waajagol maa jannugol maa golleeji maɓɓe moƴƴi ɗin tun, yanzajiru, hino gufitaade, hino waajitaade ahlil ghafla, yimɓe welsindaare ɓen. Hum, karamokooɓe ɓen, afdalu, kamɓe ɓuri moƴƴude, minal ubbaadi, e diini ɗuuɗuɓe dewal maraa ganndal ɓen. Fanɗuɗo dewe naafiiɗo, ɗuuɗuɗo ganndal, hino ɓuri ɗuuɗuɗo dewal, fanɗuɗo ganndal. Naa gootum. Wa a'la, ko kamɓe ɓuri toowude darajatan darja, mina zuhaadi, e diini ruuƴiiɓe ɓen. Wi'uɓe ɓen haaju mo alaa yam. Darja karamokooɓe no ɓuri ɗum. Hayatuhum, ngurndan maɓɓe ɗan, ganima, ko konhoyri, ko moƴƴere. O waɗi non moƴƴereeji ɗin hino anndire sabu maɓɓe. Wa mawtuhum, mayde maɓɓe ɗen, musiba, ko masiibo. Ɗum ɓeydata mawtul alim, hurmatun la yanzabi, la yanjabir. Idan, maygol maɓɓe ngol, mayde maɓɓe nden ko masiibo. An non, ko ɗum waɗi si seytaane no weltoo ko ɓe maayata, ko waɗi ko seytanuuji ɗin ka yimɓe maa ko seytanuuji ɗin ka jinna. Yudhakkiruuna, hiɓe anndintinde, al-ghafila, welsindiiɗo o. Wa yu'allimuuna, hiɓe jannude, al-jahila, majjuɗo o. La yutawaqqa'u, habbaaka, lahum, wonande ɓe, ba'iqatun, bone. Wonde bone iwra e maɓɓe, ɓe ño'ay goɗɗo, ɓe yennay goɗɗo, ɓe jamfoto goɗɗo, ɓe détournay goɗɗo, ɗum habbaaka. Maadaama karamokoojo on ɗo gollitirde ganndal, la yukhafu, hulaaka, minhum, immorde e maɓɓe, gha'ilatun, jamfa. Ɗum hulaaka. Bi husni ta'dibihim, sabu moƴƴugol, laɓegol, ne'ugol maɓɓe ngol, yatanaza'u, hino pooɗondirde, bi maana hino heɓude nafoore, al-muti'una, ɗoftiiɓe ɓe. Kadi ko mo ɗoftike. An non ko jaɓuɗo ne'eede heɓata needi. Wa bi jamili, sabu laɓegol, maw'izatihim, waaju maɓɓe ngun, yarji'u, hino ruttitaade, hino ruttaade, al-muqassirun, raɓɓinɗiniiɓe ɓe. Raɓɓinɗiniiɓe golleeji moƴƴi. Jami'ul khalqi, tagu ngun fow, denndaangal tagoore nden, ila ilmihim, faade e ganndal maɓɓe ngal, muhtajun, ko hatonjinɗo. Lanɗo on wo, patron on wo. Ɓan non, lanɗo on no haani anndude ko honno naɓirta laamu ngun tawa o heɓaali bakkatu, o tooñaali. Ñaawoowo on no haani anndude ko honno o ñaawirta tawa ko tippude e nunɗal. Jon jawdi ndin no haani anndude ko honno o ɗaɓɓirta jawdi ndin tawa no laaɓi, ko honno o dépensirta ndi tawa ko ka dagii, ko honno o ittirta zakka mayri. E ko nanndi heen, ɗum fof ko ganndal ngal ardoto si tawii ko gasu. Wa sahihu, ko selli kon, ala man khalafa, e dow on lunndiiɗo, bi qawlihim, konngol maɓɓe ngol, ko selli kon immorde e konngol maɓɓe ngol, muhtajun, ko hatonjinaaɗo. Nokku goo mihjaaji, nusakuuji goo mihjaaji. At-ta'atu lahum, ɗoftagol ɓe, min jami'il khalqi, immorde e denndaangal tagoore nde, waajibatun, ko waɗɗii ɗum. Wal ma'siyatu lahum, yeddugol ɓe, muharramatun, ko harminaa ɗum. Man ata'ahum, wonɗo wo ɗoftiiɗo ɓe, rashada, o feeway. Wa man asahum, kala yedduɗo ɓe, anada, o sandanɗoto, o ooño. Idan, o maaki hakkunde e on jumla o yeesoojo ɗon, ma warada, huunde wo huunde jolnde, huunde wo huunde yande, huunde wo huunde fewnitaniinde, ala imamil muslimina, e dow yeesoojo julɓe ɓen, foti ko lanɗo on, maa ko ñaawoowo on. Kala ko joli, kala ko yani e dow lanɗo julɓe ɓen, min amrin, immorde e fiyaake, tawɗo ishtabaha, jiɓi, alayhi, e dow makko, hatta waqafa, haa o darike, fiihi, e makko, maana tawi o anndaa ko o wowlata, o anndaa décision ko o ƴettata, o anndaa ko o ñaawata, jiɓii mo. Fa bi qawlil ulama'i, ko tippude e konngol karamokooɓe, ya'malu, woni ko gollitirta. O yiltitoto ka karamokooɓe ɓen, o lanndoo ɓe, ɗum ɗoo jiɓii lan, ɗum ɗoo yanii jiɓii lan, ko honno gerdetee? Wa an ra'yihim, ko immorde e feere maɓɓe nden, kanko karamokooɓe ɓen, yusdiru, woni ko o naɓata. Maanaa ko ɓen ɗon fewji wo, ko ɗum ɗon woni ko iwrata e makko, maanaa ko on décision ɗon o ƴettata. Ko nden yamiroore ɗon o fewtinta e tagoore nden. Wa ma warada, huunde wo ko joli, ala umara'il muslimina, e dow yeesooɓe julɓe ɓen, ɗaa ko hooreejo on dow, e dow yeesooɓe julɓe ɓen, yamirooɓe ɓen, foti ko ɓe ka ñaawoore, maa ɓe ka larme, maa won wo ka woni, min hukmin, immorde e ñaawoore, tawde la ilma lahum, ganndal alanaa ɓe, bihi, e muuɗum, fa bi qawlihim, ko tippude e konngol karamokooɓe, ya'maluna, woni ko ɓe gollitirta. An non kamɓe anndi ko sariya on yewti e fii muuɗum. Wa an ra'yihim, ko immorde e feere maɓɓe nden, yusdiruna, woni ko ɓe yaltinta, woni ko ɓe fewtinta yimɓe ɓe. Ngam ɗum ɗoo, wi'uɗen, o addanoyay ɗum ɗoo fof, kala kalima, jumla mo o addi ɗoo, o addanoyay mo dalil, bal daliilaaji. Ɗoo ko ɓanngingol seeɗa e ɓural karamokooɓe ɓen. Fii tekitagol himme maa on, fii laggagol himme janngoowo on. An non ɗee ɗoo ɓure janngaaɗo, ko moni faalaaka ɗe? Ko moni hatojinaa e majji? Kono ɗe heɓorta? Ko soodoytee ɗum nii? Ko ronetee ɗum? Ko okkitirtee ɗum? Abadan. Bil jiddi la bil jaddi. Eey. Haray ɗum ɗoo ko wi'etee, karamokooɓe nan ɗo ko shahzul himam, ko laggagol himmeeji ɗi. Ɗi mo kala yo heɓu himme, so nanii ɗum ɗoo, ina, ɓay ɗum ɗoo ko nii woni, miɗo faalaa ɗum ɗoo min kadi. Jooni non mo ara yeeso ma yeeso gaa ko honno ɗum ɗoo non, ɓay si ɓay ɗa faalaa ɗum ɗoo, laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Jooni ɓay ɗa faalaa ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo heɓorta. Ko woni sifaaji faa heɓooɓe ɗum ɗoo ɓe, na yontude ɗo faalaa. An non mo faalaaka ɗum alaa. Kala ko ɓe ino tawa e seede ɓural ganndal, mo anndaa fuu si innaama ko ganndo o yettoto. No tawa e nambara majjere, majjuɗo, si innaama ko majjuɗo, o tiɗɗo seytina. Taade sahii ko o anndaa. Kono so a wowlii mo ɗum, o haɓay. So a innii a siforii mo, o waɗa sifa ɗum, o weltay, o welto. E tan haray Allah tabaraka wa taala, kanko anndinoowo en, tori mo yo anndin en, o waɗan en barke ko woni en anndinde ko mo nafira en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ɗo kadi no anndina en teddi fii sifa ɗi alhaaliiji fewndiiɗi. Mo heɗitike sifa ɗum ɗo, haray o annday ko honto o jogotoo sala makko. O annday ko hombo jaka fiyaakuuji ɗin, jaka hee, ɗi no woodi kadi yettitete. Ɗi wonaa wi'ugol tun miɗo miijii ɗum ɗo, sifa ko Sagbari en maaki hen. Hafizahullah. Haray yo Allah wonu ballo meɗen, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahu.